Arrivés chez notre maman et avec de la nourriture, pas moi, la nourriture qui est là. Kono malheureusement, a nani wo ko caangol lumbete. Grand e. Jooni are ndaaren ko halfine moto ɗin ɗo to laminatta ɓe. Are may nene, may hoto caangol ngol woni? On jaaram baaba. Ii, no hayfi ɗon anndi ɓe yummiraaɓe ɗo. Min addi ɗo. Har ɓe, har ka amen min naɓunooɓe. Ko to min yiiɓe. Aɓɓe. Aɓɓe, on no faalɗo. On hato to woni? Ne, ii? Min sanci ɓe kamɓe ɓiɗɗo maɓɓe on. Haray noon min addananii ɓe ñaameteeji ɗin. Min faala yaade min yiya ka maɓɓe. Ii, toon no woɗɗi ɗo. Awa. Je. E pa hannde. Ko honto noon ɓe watta ɗii ɗo motooji? Motooji ɗi yaada toon? Awa. Awa. Jooni noon, onon ñaametee ko ɓe ngaddani ɓe ɗo, kono no yaarata? Hino ɗo. Ko honto rewetee? Ko ɓe naatirno, kono welaa yahude. Oɗo ko kocco an. Maɗa o jonnay lan ɗo, mi jonna Ceerno. Jooni bimbi, menen tigi min aranay min naɓa ka maɓɓe. Ay, nene. Non, merci à tous pour la confiance, pour la fidélité. On va marquer la pause. Yeah. Ye, nene. Ko ɗo lumboton jemma. Ye. Tawi kon ko ɗo ɓe lumbata. Yo, sabbe, o wonda ko ɗo goɗɗo goo nanngunooɓe barmi. Hi, ko ɗum ɓe ni, o jaa ko ɗo goɗɗo goo nanngunooɓe barmi. Ko ɗo. Ko ɗo. Kamɓe ɓe ɗon ko mo ɓe nannga sinaa ɓe yummiraaɓe ɗo. Woy nene. Say bandi ɗon ko mo nannga sinaa ono. Taƴi ton nunu. Ɓe haalani lam sikku noon waɗano ɓe ɗuma. Allah na anndi ɓe wi'uno o faalano ɗum ɗon kon. Woy. Tawa goɗɗo waaway dolde ɓe yummiraaɓe yo nene. Eppa. Eppa. E nene. No untiti. Ɓe duwaka yaltude jemma. Hey, buruure. Jooni on va marquer la pause jusque là-bas. Ɗo ko honɗum woni waɗde hito ni? May, may, eh? E ɓiɗɗo maɓɓe duwaɗo ɓe wallude on kan no feeti. Iyo nene. Woy, no ɓowri. Prends-moi l'image là. Ye. Ado ɗo tan ko ndiyan ala. So o maayi, mi sunna yo on fof jemma gooto. Hombo si maayi? E haqqille heɓoto goy. Muñño non. Mi muññata ko goy. Muñño non. Kasi, kasi. Enen, habbo la mi lando. Muñño, fanke, fanke. Deƴƴini taw. So o maayi, a ƴetta remplace mum. Hombo? Habbo nanu ko mi haala ma kon. So o maayi, a ƴetta remplace mum. Hombo si maayi? O, so o maayi, a ƴetta remplace mum. Allah dandu en ɗum. Ina ɗum mi landi ma, ɓay ko ɗo, ɓay ko o defata mi ñaama, ko ɗo mi wuuri. So o maayi, a ƴetta remplace mum. Na ɗum, nanu ko mi haalan ma kon taw. Ko ɗum haalan ɗon lan? Mi inni so yummira ho maayi. Mi inni he kan, ndaara nga. Mi nani ko to jooni waɗe doy. Mi inni so yummira ho maayi, ko honto mi ñaamata? Eh, ko mono woni ɓe? Habbe lan, habbe me yaaden tanti. Mi laaɓante koy woni. Awa muññe, muññe. Mi haalani. Muññe non, seere no ɗuuɗi. Ko suudu makko, ko ɗon mi yarata, ko ɗon mi soƴƴata, huunde watta ko ɗon mi ñaamata. Habbo dey. Ne huunde watta nene mo. Nene ɗo wata lumbude ɗo. Jooni acce men ka suudu wonen ton han bimbi nan. Hi nene. E wata lumbude ɗo. Koto habbo ɓe wata lumbude ɗo jemma ɗo. Koto, nano he, ndaran ɗo. Jaɓi on buyon ɗon, addi buyon maɓɓe ko ɓe hirtota ko. Jaɓi ɗon koto. Ɓe wawata lumbugo. Ɓe waway jooni. Habbo nan, habbi mi yaha ko suudu. Rapide. Wonde ko kaafa ƴetti. Tawde tañi kaafa ɗo. Ko ɗum ne woni yande. Ye. Nene, min accu on ɗo, awa men yaa.